يا ربي سلم ثم سلم على النبي أموالي يفنى وويل يا ربي سلم ثم سلم على النبي أموالي يفنى وويل الله تجيتك oburni daha tagaka honoma wogowinde Allah tagitago oburni daha tagaka honoma wogowinde musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñayi windere feñjey ɓatake bindaɗo dewo bir jeenayi seeɗto hitande ujunaje noga settati ɓatakuji men fayti koye andude annabaaɓe men ko kewɗen wiide kala saaha humpitade ɓuuri humpede en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yendewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamiraɗen en juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu woodede men e o duniya en jetti en jaari anduɓe men andinɓe o diine l'islam belɗo mo cuɓiɗen en duwanima khalifa men aada moftuɓe pine men e conce men e ganni men beele mbasen funtede musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe yewtere men buuɗal yurmeende hettiyankoɓe ayawo weltare ɓiɓɓe fulɓe on calminama on juurama on jettama on ñagama duwa on duwanama weltare tv ene rokka mon yewtere men buuɗal yurmeende docteur Djiby Sow wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen docteur Djiby Sow baɗɗo wittoji mum e leɗɗe ɗe jomiraɗo funni docteur Djiby Sow baɗɗo wittoji mum leydi Sénégal ha to Mali ha heeɓi humpito laamgo ɗeɗo henna leɗɗe ene cafra ñabbuji kewɗi cuuɗotoɗe nder ɓalli ko wayno fibron kiis nem hémorroïde prostate diabète tension ɗojjo dumigo koyɗe musoje keeceji musoje koyɗe musoje donkude ɓesnude caɗele goragu cimmiɗo ha simme o naate ƴiƴam muɗum nonne kadi dogam cité ha tenti noon hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala sa yiɗi jokkodirde on docteur Djiby Sow mbatta ko 77 244 92 81 so tawi noon ko numéro makko whatsapp 00 223 70 85 72 47 docteur Djiby Sow ne tawi hande o to Dakar lamorgo leydi Sénégal to Kermassar sari hasar osan are juma o kono kadi docteur Djiby Sow ne jogui miijo waɗude jillu mum ha toon to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie ene tawi toon miñi ko biyeteɗo makka ɓan kala jokkodirɗo e makko kanko docteur Djiby Sow mawo jokkodire mum on gonɗo toon to Nouakchott o musidɓe tedduɓe enen kala eɗen duwo nde jomiraɗo ɓeydata jaam e windere nde saabu eɗen gandi hande aduna on herƴi no fewi leyɗele mawɗe ɗe ko wayno hakkude leydi Russie kame Ukraine ko wayno hande o leydi Sine kame Taïwan Sine hande woni koye guijade yidde yande Taïwan eɗen gandi ɗo balɗe kala hakkude Israïla kame leyɗele takkiɗe ɗum ko wayno Palestine ko noon kadi ko wayno Syria ko wayno Liban eɗen gandi ɗo balɗe kala rekketaji bonɗi koko puɗɗiti toon ɗum noon enen kala en dendi en ñaguima jomiraɗo nde Allah danta men jaam e nder windere nde kala musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe ɓiɓɓe julɓe ɓiɓɓe windere ɓiɓɓe Afrique ɓiɓɓe Adama
jembalɗon rendoji men ceerno Haali Abdoullahi Sy Allah artiri men hande oɗo hen alet jaam e celal kisal eɗen jokka kadi tarihaji men annabaɓe min calminima min jurimama seydi Sy ɗum noon min mbima kisal e ɓuural nden ka e yajede yo duuma e ma duumo kadi e ma duumo kadi e ma Allah renma surma darjinma ɓeyde kadi nurɗinde gandal ngal gam ɗemgal ma labtugal nde tawno sa fammini tan yimɓe pamat won bawɗo gandal wa famminde won bawɗo famminde bawɗo gandal nde tawno foof koye dokke Allah jeeya ɗum noon alhamdulillah amin irlanima ɗum amin jettanma ɗum Allah subhanahu wa taala dande welne de ko musidɗo men ceerno Ousmane Ly gorko mo Dumga to kaɓirɗe to ko musidɗo men Seydou Abouba ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon seydi moon Sar Abdoullahi Sarr bismi ceerno Haali Abdoullahi Sy assalamu aleykum wa rahmatullah ya fama adama ilekiyano dandamanoho sabu bardominde. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته سيدي سار misalmiti mama mi weltanimama no fewi kadi mi wima mbani mba en jetti Allah moƴƴo gartirɗo en kadi hande e wawde jokkude yewtere men eno gadorunoɗen wadde ñande kala en calmini dendagal julɗo ɗo woni kono en gardini e calminali he jinnaɓe men wonɓe sababu wodere men e oɗo aduna e ñaguima Allah nde Allah junnata balɗe mabɓe wurɓe mabɓe ɓe moƴƴina battane mabɓe sellinaɓe rokkaɓe saago mabɓe e gurdam en ñaguima yaaɓeɓe yo Allah moƴƴanɓe toon yo Allah hebbin e mabɓe yurmede muɗum barke annabi sallllahu alayhi wa sallam barke duluru tedduno barke deftere Allah tedduno nde kono en calmini ceerno meɗen guiɗo meɗen sehil meɗen kilifa meɗen moƴƴo mo Allah moƴƴini ƴettinden moƴƴere fecci e dendagal julɓe waɗo golle payodinde e gurdam e felo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e yamirore Allah alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbaye en calminimo en gari ha ɗo galle makko soringo ɗo en calminimo en juurmom en ñaguima nde Allah junnata gurdam makko moƴƴina battane makko Allah kadi sembinamo sellinomo daasa balɗe makko ko juuti nde wonde ko nafoore mere en calmini jinnaɓe men foof sariɓe ko alda e limtude taw ko to banggue asko e to banggue kosam caggal ɗum poɗɗo wonde jinnaɗo fof e aduna he to banggue julɓe en calmini ɗum en juurima en ñaguima Allah nde Allah junnata balɗe moƴƴine battane Seydi Sarr mi salminima mi weltanimama no fewi mi duwanimama annene nde Allah kadi waɗata barke e ɓesgu maɗa Allah kadi hokkaɓe gandal taw ko alliyankewal e aduniyankewal foof nde won noon ko ɗiɗɗi foof jadata nde wawa moƴƴude mi ñaguima Allah ko jiɗɗa e ɓesgu ma eno jiɗirɗa ni taw ko hunde nafoorema an e mabɓe foof yo Allah waɗa noon kaddi ko ɗon guura yo Allah das balɗe ma ko juuti nde wonno annde ka nafoore mere on ɗon saaha yo Allah hokkuma ñamde kadi e barke mabɓe ko juuti barke annabi sallallah alih kadi sikki ala Allah yoɓete golle maɗe saabi ka daraniɗo yimɓe ɗo naneɗa foof ko haajuma goppuɗa aɗa darani leñol ngol Allah yeebota ko ɗum e Allah wona jeebotoɗo jobdi moƴƴinde golle ɗum noon yo Allah yoɓi ɗum ha mbiya yoni barke annabi sallllahu alayhi wa sallam Seydi Sarr konngol arti e maɗa on saaha jokken golle ceerno Khalidou a siftini gam ɗo hen hunde mawde no fewi mbo jogui mamiraɗo mo gurdami mamiraɗo jontaɗo mamiraɗo basitoɗo mamiraɗo bajotoɗo mamiraɗo moƴƴo jalowo jibinɗo neni men kewɗo wiide min kam alhamdulillahi rabbil alamin Allah mi ñaami no fewi ko mamiraɓe hewɓe ñamani ɗum noon kala gurdaɗo mamiraɗo kala gurdaɗo jinnaɗo kala gurdaɗo jinnaɓe mamiraɓe yo tinno men no moƴƴi tawno mamiraɗo weeɓani waɗande koye jinnaɗo kadi weeɓani tinnoɗen mabɓe no fewi alhamdulillah Allah subhanahu wa taala foof iwata koye mabɓe aduna men jaam men dewle men gurdam men dañal men celle men fof iwata koye mabɓe ceerno Khalidou Abdoullahi Sy mi wi amina ya rabbi ko duwiɗa ko nde tawno ɗum ɗo woni nema aduna ko Allah rokkuma coddiɗo moƴƴo walla suddiɓe moƴƴuɓe jibina ɓiɓɓe moƴƴuɓe ɓe barkina
Allah waɗa e maɓɓe barke e kala fannu, barkina diine maɓɓe, barkina jawdi maɓɓe, barkina needi maɓɓe. Sabu enen hannde mbiyeten joom barke tan ko dañƴo jawdi walla mahaɗo galleji. ala neɗɗo maha galle to ala barke, jawdi ndi fota waɗa ɗum koye désordre, jaafuɗon e goɗɗum konngol waɗata koye goɗɗum ko fewani. Barke ko Allah barkinamo e diine, barkinamo e dañal, barkinamo e banggueji ɗi kala, ɗum woni barke. Ɗum noon so tawi Allah rokkima an yumma e baaba wurde ha guura e barke ɓesguji maɗa, ko yettude Allah, alhamdulillah. Sa mayi tan ɗanoto. Ceerno Khalid Abdoullahi Sy, jarano ɗen koto Firawna, beele yidde andude annabi Moussa ko alay sago garani Firawna sabu ko kamɓe kaɓoyta, ko sababude Firawna annabi Moussa aroyi gam faaboyade banu Israila en. ɗum noon alay sago garaten koye Firawna ha ganden oɗo Firawna. ɗaccirɗen hanki ko nde o nanna liggey walla o lanna meccal wadde to banggue monigéri sehengo, o yi ha woɗɗi o sali, o majjidi mum o arti, o watti somade omo yeeya, o dañi hen caɗele. Ceerno Khalidou, holko jokkanta en faade Firawna ɓayde ko ɗon ɗaccirɗen. Waaleykum salam wa rahmatullah. Ceerno Abdoullahi, mi salminima, mi weltima e namdal ma. haali gonga ko ɗo goppirnoɗen hanki. eyyi ko noon oɗo Firawna ko kanko gonnoɗen e haala mum, taw gonɗen koye qissa hakkude makko kanko Firawna e annabi Moussa. kono noon gonnoɗen ko e haalde holi oɗo Firawna. sen gasni haalde Firawna e on ɗon saaha natanen qista hakkude makko e annabi Moussa, so hawri e welede Allah. kanko oɗo Firawna ko ni o fuɗɗori fona noon kaldunen hankini. joni noon o jangi ngal ɗo meccal biyetengal menuisier, ko ɗum waɗi jangude. eyyi o sehanno ko leɗɗe, eyyi o sehanno ko leɗɗe, nani de. eyyi adino wadde ngal gollal ko annabi Nuhu, golle lawɓe, nani. o woni labbu kanko to banggue golle ɗe. joni noon o ari kanko o jangi ngal meccal ko leɗɗe o gollatno, o ñeñi ɗum ne kayni. kono noon janginannoɗomo o woppitanimo taw, caggal ɗum o suuɓi yaade tan wallodirde e hoore makko e gurdam makko. joni noon o sali hay goto walla mo e on noon saaha. o yeehi ko juuti o wirnimo arti ha nene makko nande momo so jokkoyat o wi ala. joni noon omo jogino mbuuɗu, o yeehi o dari o soodi mbuuɗu ngu ko yeeyete, omo yiɗi wontude jeeyetowo coodowo ne yeyta kanko Firawna. joni noon o ari o darima e dow lawol ɗo, dari e dow lawol ɗo. laamu ngu ndeke ene yamiri kala jeeyowo yo mbuuɗu nangue e mum. kala jeeyowo yo mbuuɗu nangue e mum. sikki ɗum ne heddi e aduna he ha joni e woni nokkuji Seydi Sar. e on noon saaha noon Firawna nani ɗum, ɓe gari ɓe tawimo dari ɓe kefti e makko mbuuɗu. o mettini kanko Firawna. nde o mettini o woppi golle ɗe o wonno wadde ɗe. hankadi o felliti wontude bandi kanko Firawna. o yaha e nder leydi he hankadi omo yiilo ɗo ari foof o yiɗa bonnude walla yiɗa wujjude. o wonti gujjo, kala ko yi ko fewniti wujjude o wujja o dogda hen kanko Firawna. Seydi Sar, hen sa'a ɓe nangamo ɓe dumbamo ha waɗa dumunna ɓe gaccamo. so ɓe gaccimo kadi e on ɗon saaha o waɗa ko ɓuuri ko wanno ko kanko Firawna oɗo. o wurdi noon e dumunna juɗɗo, ko e ɗum o woni. yeehi noon ha dumunno o juuti, o tawi ɗum ɗo gasata, o eggi e ngal gollal. Seydi Sar, konngol artayma e on noon saaha jokken golle. guyka nafata haydara, ɗum eɗen mbaɗa erago tan faade rendo men ngo, saabu eɗen gandi hande rendo ngo guyka ne heewi en. ɗum noon nde sukaɓeɓe gonata sukaɓe yontaɓe e nder galleji ɗi, gona sukaɓe labtuɓe, saabu wonɗa joƴƴinta chargeur téléphone, wonɗa joƴƴinta téléphone, wonɗa joƴƴinɗa carte mémoire, wonta joƴƴinta écouteur ma, wonta joƴƴinta halis, wonta humata jawdi ma. hande kala ko hay sagma maaro hande sukaɓe so pewntima tan ɓe nawata, tawno ɓe jiiɗi ko téléphone aji, ɓe jiiɗi ko comci, ɓe jiiɗi ko paɗe, ɓe jaɓani liggade. ɗon ɗo kalɗa meccal moniseri ɗo
ha hande ɗeɗen calmini dendagal joguiɓe mecce nde tawno meccal ko ɗum woni ko hurata neɗɗo o rokka neɗɗo o fayida rokka neɗɗo o wasde yelade wasde sakkude junggo wasde jasde saabu neɗɗo so ala meccal tan wo meccat diine makko. ceerno haali abdoullahi sy wa ande hoore makko o yiiɗi waylude jaɓɓal kanko firawna joni noon caggal yiiɗi waylude jaɓɓal holko wattidi wadde caggal e caɗele kala. eyyi seydi sar mi weltima e namdal ma mbiɗa ɓayde o wi omo wayla jaɓɓal omo ɗacca ko wonno e dow mum ko wadde holto yewti holko fewni. caggal ɗum kanko firawna o felliti immade e ko woni ko o mandi ɗo hen ngoɗo wuuro hoɗotako sibi ngalɗo gollal ngal moƴƴani sa fof ko nanggaɗo sohe so ɓooyi kadi woppire. caggal ɗum noon o felliti waylude jaɓɓal kanko firawna o fotti e gorko goto jeeya ko e leñol biyetegol amaliga en. kanko firawna on no jogui puccu on noon ko neɗɗo galo kewɗo jawdi kono noon o ala ɓesgu haydara jinna makko guurani kono ko neɗɗo galo noon kanko firawna o yi on puccu mum ina ɓocciti ko mawɗo hattanani puccu ngu o waddi hen ha o jaggani mawɗo o puccu ngu o tongi ɗum ha tiiɗi o waɗi hen labangal o wi on yo arano puccu mum on noon ari nangi puccu ngu on heɓɓiti wi ande cukalel mi yima aɗa ka cembulinɗo ka kewɗo doole sinno aɗa wawno heddade ɗo amno ballodiren e liggey ballami si min kom puɗɗiɗo mawnude mi wona bawɗo golle no fewi sa woni ɗo de mami wattu yobdema ballodiren e golle firawna heɓɓiti wi aha kay ala probléme ala caɗele on noon saaha noon o heddude on ɗon mawɗo ko on yiiɗi waɗanede foof omo waɗana ɗum on ne yoɓoma kanko firawna ɓe gondi e ɗum kanko e mawɗo o kisa mawɗo o rutti e jomum taw firawna ne wonde makko kanko mawɗo o eyyi o rutti jomum koye juuɗe firawna wonde makko o ala rawnoɓe saabi o ala hay ɓiɗɗo goto kanko oɗo mawɗo jeeyaɗo leñol biyetegol amaliga en. firawna ƴetti jawdi makko fof fandini yaadi hen to nene muɗum ɗon tan o hooti o fayi galle mabɓe eyyi o faati wuuro mabɓe o yetti galle mabɓe o jooɗi toon joni noon hankkadi o jooɗi nde o fini subaka fof tan o waɗa kalis e poche o yalta mo yi fof tan o itta hunde o totta ɗum kanko firawna o woori noon ha on ɗon kalis gasi kanko firawna ha gasi e makko ha laaɓi ha wi ceer o wonti kadi bas kanko firawna joni noon o ronki andude holno watta kanko firawna o ummi e on ɗon saaha kadi o wi omo wayla jaɓɓal kadi saabi ko hemno e mawɗo he ko so moftini ɗum o waɗirino ɗum hunde ko wayno junagu walla ko nandi hen wastano ko dañi saabi ko kalis kewɗo o dañe on o jotti galle maɓɓe ko dumunno juɗɗo on kadi omo ñaaƴa tan omo farno tan omo ñaama mo fotti fof yonda omo holla omo jogui e caggal ɗum gasi kadi o miijo wongo sar abdoullahi sar konngol artema jokken golle. ene nanni ceerno Khalidou nde tawno kala jawdi ndi neɗɗo gollanaki tampanani heewi kono sirde waɗa hen gueɗe goɗɗe mboɗo siftora tan e nder yewtere men baba adama wonande ɗo kalnoɗa mbiɗa kala neɗɗo jeyɗo sababu wadde moƴƴere haɗo moƴƴere nde haaɗoy omo jogui hen bénéfice kala kadi neɗɗo jeyɗo sababu bonande nanna jawdi ma e bonande nanna jawdi ma e bonande walla nanna ɗemgal ma e bonande walla ƴellita bonande walla ballita bonande walla encourage a bonande haɗa bonande haaɗoy ko an jeeyi bénéfice nden bonande ɗum noon yo Allah dandu en hen e ɗeɗo gueɗe foof jibinta ɗum ko dañje ngaruji ɗi a tampanani mbewa hen ha nana ɗum ɗo fewani. ceerno Haali Abdoullahi Sy o gayni ha laaɓi o yiiɗi kadi waylude jaɓɓal hol miijo ngo o miiji ngam taftude gollal gongal ceerno Khalidou. eyyi Seydou Sar mbiɗa hol miijo o miiji ɗo joni e caggal ɗum woodi ɗon hankkadi firawna yeehi ko ba ɓurgo ne jogui guenale ene mbiyata ba mulle
o yehi o jooɗi e damal he hono ko laamɗo o yamirimo yo jooɗo ɗon ni. joni noon jonde nde ko so tawi woodi garɗo ɗon ene fewne o fewno ɗum o yoɓe hen kalis kanko Firaun. joni noon juuti tan jonna makko nde juuti ɓe gaddanimo ɗon bettiteri hangari ko ɗon tan o hoɗi kala noon o maayɗo ko kanko fewnata ɗum. nde juuti seeɗa ɓe gaddanimo sukaɓe seeɗa mbaddi e makko batti wallodirde e makko hangadi ɓe batti hokkuɗomo kalis ha heewa. so tawi woodi maayɗo ɓe gari ɗon o fewno ɗum ɓe dokkamo kalis ha heewa. o woni e ɗum ha laamɗo o e hoore mum laamɗo o tinani ɗum ni laamɗo o e hoore mum ɓiyum debbo maayi. nde ɓiyum debbo maayi ɓiɗɗo debbo o adda ene moftoye on noon ɓe mbaɗani no wowno waɗede o rokkaka e mum haalis o nanti e on ɗon ɓiɗɗo debbo. nde o nante ɓiɗɗo debbo he sibo o dañana makko kalis. ɓe jeehi ɓe kabroyi laamɗo o noddimo wi yoɓe gaddumo toon. ɓe gaddi laamɗo o namdimo hol habaru makko o qissani laamɗo o ha laaɓi. laamɗo wi an kay poɗɗa ko warede an poɗɗa ko warede. o wi laamɗo o yo yaafomo. laamɗo wi ala an poɗɗa ko warede golle ɗe kalɗa golliɗe foof an a fotani woppirede ni henna. o yehi bisimilla laamɗo o mo yiiɗi yiidirde e mum taw ko kamɓe tan ɗiɗo o yiidira laamɗo o kalis mo heɓannoɗo noon e heewi o ƴetti hen ko heewi o totti laamɗo o. eyi ɗum ko lasli banggue lamɗo. so ɓe gandi ɓe kaɓe ma kalis koɓe ballotori e koɓe projet ji ɓe jogui an a hewani sokede kewɗa ko dadde. e on noon saaha noon o jebbiri kalis kewɗo wona laamɗo he laamɗo o woppimo hayti wardemo Sar Abdoullahi Sar. joni noon laamɗo o nde woppimo nde ƴettimo waɗimo e galle muɗum takkinimo hoore muɗum wi oɗo ko joom peeje kadi ko joom doole mo jogui sembe. aɗa andi laamɗo ne yiiɗi ɓen ɗon yimɓe ha joni e zamanu oɗo sa yi kewɗo peeje mo ganduɗa ne wawi addandemo ko heewi walla ne wawi yaltinandemo ko heewi walla ne jogui doole e laamɗo ne sohla ɓen ɗon. laamɗo o jaggimo takkimo e hoore muɗum e yiiɗi o ɓatto ɗum seeɗa beele ene wallodira e makko e peeje ene wallodira e makko kadi e gueɗe goɗɗe. Seydi Sar konngol artema jokken golle. ceerno Khalid Abdoullahi Sy eɗen gandi Firawna ko neɗɗo ɓurɗo janggede e nder aduna o. deftarla nde waari hen no feewi kono kadi to banggue aduna o duuɗe towɗe biyeteɗe université to banggue wittoji mawɗi o ɓuuri kadi janggede hen ha ganduɗa joklinayi windirɗi kala gandi mawdi alay saago ara ha to Égypte ya ha to cawli makko to ɓe bitta hen wittoji mawɗi nde tawno mo windanno hunde hawnide hande ƴellinde aduna tigui ɗo kalɗa wonde ubbino maayo ɓe fewnanno mayɓe ɗo omo jeeya adi waɗi momiji eɓe joguino hunde liquide yaltata koye bicarbonate koɓe mbaɗatno e mayɓe taw mayɓe ñolata ɓe mahir ɗumen noon ɓe pewnir ɗumen noon ko neɗɗo kawniɗo no feewi ceerno Khalid Abdoullahi Sy. ceerno Khalidou ha hande nde gonɗen koye Firawna ken siloyiɓe haade men yettade Moussa saabu Moussa jogori habde o alay saago ganden holi kanko sen gayni gandoyen holi Moussa sen gayni kadi ganden ko rendiniɓe ha to polngu ari ko kala. omo nayi juuɗe laamɗo o itti jawdi o rokki laamɗo saabu laamɗo so tawi yi joom jawdi tan gasiɓe goni neɗɗo goto on pamodirat saabu laamɗo yiiɗi ko waɗede finance e kala saaha beele projet ji mum mawɗi ko wayno so umminima campagne walla goɗɗum walla partenariat. ɗo holno o waddi e laamɗo o caggal laamɗo o addimo haw totti laamɗo haalis ceerno Khalidou. eyyi Seydi Sar mi salminima mi weltima kadi e namdal ma mbiɗa holno waddi e laamɗo o e holko ɓe gollodiri. eyyi oɗo laamɗo nanguimo felliti woppudemo e galle he sibi kanko omo jogui sembe e kadi omo heewi miijoji ko miijoto omo heewi peeje. o woni e galle he seeɗa tan o wi laamɗo o jinmi komin komi kewɗo doole jinmi ko mbaɗami kennami e banggue remru komi bawɗo ɗum mboɗo wawi remde
alhaali ngesa mboɗo wawi ɗum on saaha lamɗo o noon ne heewi añde on ɗon lamɗo e on ɗon saaha o ƴetti Firawna o waɗi ɗum ko koolaɗo ɗo makko to banggue guese makko o ƴetti hakkude leydi ndi guesa mawba jardin mawɗo kanko lamɗo oɗo o waɗi ɗon Firawna yo heed e ɗen ɗon guese o ƴetti yimɓe yonɓe o waddi e Firawna o wi yoɓe ballodira e Firawna e guesa ba Firawna woni mawɗo jaafo ɗon Firawna woni mawɗo caggal ɗum lamɗo o faati galle heeɓi toon jooɗi jamma ari o leeli e jammaji e nder jammaji makko jamma goto ari o leeli tan o yi koyɗol kanko lamɗo o koyɗol ngol o yi ko yaare nde ko ɓaleere kurum ende hebbina tooke yaare nde ene mawni ha hebbini wuro ngo mawnugol yaare nde e nder koyɗol makko so yaare nde darima e dow wuro he yaare nde hebbinat wuro ngo o yi noon yaare nde ene wayno duñore laamu wongu e wuro he ni addi yaare nde ko ittude ɗon laamu ngu e nder hen tan o fini kanko lamɗo e ɗoygol makko ɗo fini ɗo noon omo wondi e kulol kanko lamɗo e nder jamma he omo huuli o fadani ha weeta e nder jamma he ko hen o waɗɗi mbaɗɗantewa makko kanko oɗo lamɗo o yeehi o yiɗi yaade firnoyeede koyɗol ngol hankadi hakkille makko deeƴani omo jiiɓi seeɗa joni noon omo yiɗi ƴangde to yimɓe ɓe ganduɗa ko ɓattiɓe mo beele omo yaada e mumen to pirowo ɗiɗo koyɗi walla mo firanamo koyɗol ngol watulaɓe makko omo yiɗi rewde to mumen o waɗɗima mbaɗɗantewa makko joni noon o rewi sara guesa ɗo Firawna woni ɗo nde o rewi ɗon o noddi Firawna o habiru ɗum kaɗo haala min de mi yi koyɗol ko ni jiirumi ɗum mi yi yaare fonde ni hewde tooke no jiirumin ni mi fewani mi huuli joni noon jimmi ko yaade kaari beele ɗoftami nokku naggam waji goto nan tan ko pirowo koyɗi beele ina firanami koyɗolam ngol ɗo Seydi Sarr konngol artema e on ɗon saha jokken golle woni koyɗi ko pidduɗi ngol koyɗol ngol jogorani laaɓande lamɗo yo Allah faab ceerno Khalidou o hoyɗi yaare mawde jimtude e wuro tenen duña lamɗo o haalni Firawna koyɗol makko holno Firawna wadde makko ɗon mbete Firawna firtanmo walla ɗoftumo walla holno ɓe mbatti ɗon ceerno Khalidou e Seydi Sarr mi salminima joni Firawna no wadde e makko ɓayde o haalni Firawna koyɗol makko eyyi ɗo en nde o haalni ɗum Firawna wi ko argay ara ballodirane peeje Firawna nannimo e nder guesa he nde Firawna nannimo kanko lamɗo o yetti o jooɗi Firawna wimo fadam ɗo jooɗiɗo Firawna ndeke to yahata ɗo addoyta ko silama ko jaasi silama o jaggi ɗum o yaari seese omo ara lamɗo no jooɗi ko jamma o yetti o wardi lamɗo o kiin ɗon jaasi hay gortinani o waɗɗi mbaɗɗantewa lamɗo o waɗɗino addi ɗon o faati to lamɗo o laamino to e nder huɓere he eyyi a yaare nde o yino nde kanko lamɗo o yaare nde ko Firawna o kuɗaɗo Allah Firawna warimo Firawna ƴetti mbaɗɗantewa makko waɗɗi faati laamorgo makko to laamino to e nder galle mo wonno e nder huɓere nde e nder danki makko ki o jottoki 16 laamu ngu Firawna ari jooɗi hen omo jogino tengade kanko lamɗo tengade nde ko kangi
Firauna ƴetti nden ɗon tengade waɗi e dow hoore mum. Omo jogino magasin uji woni hen ko jawɗele kewɗe. Firauna ƴetti coktirde ɗin ɗon magasin uji jogi. Eɓe jogii koɓe noddirta yimɓe noon on sahaa ɗum hongete. Sa hongi tan yimɓe fof ngara tawma ɗum. E on ɗon sahaa Firauna ƴetti ko hongirte e ngal kongirgal o hongi. Nde o hongi tan no wowno wonirde kamɓe fof laamorgo ngo ari tawimo ɗon kanko Firauna. O ƴetti jawɗele ɗe o yaltinno e ɗin magasin uji o noddiɓe o wi jawdi nani hande o ko min wonti lamɗo. Min wonɗo lamɗo hande. Eyyi lamɗo o mi waɗi ɗum kuddata, mi hetti laamu ngu. Kala gonduɗo e yam bisimilla nani jawdi nani min denda min ballodira e laamu he. Mo wondano hen fof mi hirsa ɗum ni tan foti. Joni noon ɓe jaaɓi ko haali ko ɓe gondi e makko. O rutti o wi aha so ɗum ɓenni yimɓe ko mbatton sujjande mi ko min woni Allah. O nodditi Allah ngu ko guila o suwa yindirde annabi Moussa kanko. Nde wonno kanko anda Allah no woodi. Yimɓe ko mbatton sujjande mi min wona no laamu ngu gonnoɗo o wono waɗate ala wona min on cujjana kam. E on ɗon sahaa ɓe jaɓodiri e makko. O ɓattoriɓe jawdi kanko Firauna. O addi jawdi, o addi doole makko. O holliɓe sa jaɓani tan mi hirsete. O addi jawdi kadi o wi jawdi nani kadi mi totta on dañon no gurduno min mi wona lamɗo gonnoɗo o. Min so gondeyam on donkata ko ñamɗon, on donkata ko ɓorniɗon, on donkata humtude hajuji mum, mi totta ɗon kalis en gondat. Eyyi so neɗɗo salima noon mboɗo jogui doolam mi holla ɗum. Seydi Sarr konngol arte e maɗa jokken golle. est ce que ɗum woni kuddata, ɗum woni kuddata. Oɗo kuddata omo ɗeɓi nandude mi seeɗa e histoire kuddata mo Saddam Husseinu wanno nde ari laamu kañum e hoore muɗum to leydi Irak. Ceerno Khalidou Abdoullahi Sy e nder Qur'ana Allah ne wasiyo en to banggue koyɗol. Koyɗol ko hunde mawde, wona moni kala firante koyɗol. Won koyɗol ngol koyɗata alay sago ganda mo kalduɗa, ganda mo kalanɗa. Saabu en jii oɗo hen kuddata o ardi koye koyɗol, teni koyɗol ngol ngaari ndi o hoyɗi ndi ko ndi woni yaara nde, teni ko ndi jogori fidde ha finna. Saabu ɗum woni hande ko yata e ɗon hew kala. Koyɗol wona hunde fijirtede. Ceerno Khalidou o waɗimo kuddata Fir'auna woni lamɗo. Caggal kuddata holko jokki? Eyyi Seydi Sarr mi salminima. Fir'auna woni lamɗo hankadi kono o war lamɗo gonnoɗo ɗo o. Ko ni kadi o wardi ɗum kadi ay koyɗol ngol lamɗo o yingol ko Fir'auna wonno kadi ngol yaawi koyɗol ngol yaawi wonde gonga sibi ɗo yahata yidde firnoyeede ɗo. So yehino kam o yettimo firanama Fir'auna kam sertade belba dene. On ne wawi yiide ko Fir'auna jaggat o jag so arti o warat Fir'auna sibi o andata on ko jogorɗo bonnude laamu makko. Kisa noon o wafnima sara Fir'auna tini yaawi tinde ɗum jaggimo kankone no fonno wadde ɗum so yehino o firanama koyɗol ngol ni o waɗi ɗum noon kanko. Nde o waɗi ɗum noon eyyi o arti o hefti laamu ngu o noddi dendagal laamorgo ngo o yewtidi e mabɓe o famodiri e mabɓe. E on noon saaha o haɗani tan e wiide omo wona lamɗo. O nodditi Allahu hankadi o wi alay saago o watta sujjanede soɓe gari ɓe cujja. Wiyama adi sujjande mo foof ko gorko goto ene wiye Haman. Oɗo gorko wiyama ko kañum adi sujjande Fir'auna. Won konngol wi gorko goto ne wiye Kabul Akhbar o ko bawɗo habaru. Oɗo kadi ko neɗɗo kabruɗo ko heewi eyyi ko neɗɗo ganduɗo ha yetti nokku. O wi adi sujjande Fir'auna ko Iblis. ñaw maydoroɗo ma mbiyeɗa ya sujjan baba Adama calɗa gara sujjana Iblis.
bisimilla. E on ɗon sahaa noon Haman ari sujjanimo. Haman oɗo wonirta ko batulo Firawna, ɓurɗo ɓattade Firawna, kadi oɗo ko ingénieur, oɗo ko bawɗo maadi, oɗo biyeteɗo Haman. Ay soɗen teski walla ma en jettoyo toon so Allah jaaɓi, so tawi yeehi ha Firawna, Moussa ari e makko wi ko Allah neli ɗum, ñande o wiyata mo yaha ngabboyde to asman, omo fella Allah Moussa o ha o ngabba dow, o weddo kural dow, kural ngal arta, Allah ne jarri dumo e kural he, Allah ne moddini kural ngal ƴiƴam, o arta o wiye mi wari Allah mum Moussa o. Ay oɗon soro mo ngabbata ko oɗo Hamana mahar ɗum, ko 50 ujunere maçon mahi on ɗon étage, kamɓe fof woni mawɗo mabɓe ko oɗo Hamana, o woni ingénieur o, kamɓe fof kanko wawi. oɗo Hamana jeeya koye adiɓe sujjande Firawna. Eyyi ko wiyete ko Haman, won habaru ari wonde ko oɗo adi sujjandemo. Habaru goɗɗo wi ala ko Iblis aji sujjandemo nde oɗo fuɗɗi rewde hen. ɗum noon Sar Abdoulaye Sarr koni habaru o wayi konngol artayma e on ɗon saaha kadi jokken golle. Ko kalaɗo hen nayi Haman koko noon, saabu leydi Égypte ne jeeya hande leyɗele ɗe ingénieur en mawɓe to banggue bâtiment ɓuuri wawde arde janggude wonande gueɗe kawisaji mawɗi ɗiɓe mbanno toon to banggue mahadi. Ceerno Haali Abdoulaye Sy, Firawna joɗima e jappere he, Firawna nodditima Allah, Firawna yamiri yo sujjane, Iblis caliɗo sujjande baba Adama sujjinoyi Firawna, Haman nottima Firawna, omon jogori yañude joɗorde makko ɗo caggal ɗeɗo guelagal ɗo joɗima. Holko addi gollade kankoɗo Firawna? Eyyi mi salminima Seydi Sarr lawol gongol, mbiɗa joni o jooɗima woni lamɗo, ɗo jooɗi o woni lamɗo, holko adi yamirde. E ay ɗo kanko Firawna kuɗaɗo Allah o, nden oɗo Hamana sujjanimo kanko Firawna. E on ɗon saaha kanko Firawna o noddi batu, o nomi postoji goto foof holto hennata ɗum, o ƴetti ɓurɓe o ɓe o yiɗi ɓura ɓattade mo heedoɓe e makko tan. O wi yo Allah fewne mawɗo e nder galle makko he, kanko rewata on, kamɓe yimɓe heddiɓe ɓe ndewamo, kono noon so ala ɗon o yalti yoɓe gar ɓe ndewa on. Eyyi ko kanko woni Allah mawɗo o, somo ɗo yoɓe cujjanmo, so ala ɗo yoɓe cujjan oɗo. Caggal ɗum kanko Firawna o neli e taniraɓe banu Israila en. Aɗa andi mi wima holko addi caɗele hakkude annabi Moussa e Firawna ndiɗo ngaari bondi, holko woni sababu